e bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe ayaw men wonangue TV min calminama goto kadi inde muɗum e yeftude mum alhamdulillah rabbil alamin hande o de ñalawma aljuma 1 lewru juillet hitande ujunere ɗiɗi e nogas ɗiɗi hande o caggal nde juma o juula ceerno yami dental ngal fof en sohla ɗo caali ɗo ɗum hono no jiruɗen ni machallah bandiraɓe ko mbaɗi yamrode ene ɗo cabbi ceerno noon yaltan taw noon ko nder jama to ɗum noon eɗen gandi saaha fof ko ceerno sohla dental ngal so sohli wawatan ko nodduɗoɓe ɗo o yewti ko ɓesgu makko o haalta e maɓɓe o yewtide makko ko yiɗi ko eɗen gandi ceerno ala ko haala sowona diine o ala ko haala sowona lawol seeɗam tijani rede lawol taala anhu ɗum noon ɓesgu ngu foof nan ɗo machallah jabbi ceerno nan to nder jama to inchallah ɓoyata o yalta so yalti bandiraɓe kala mbawa kadi hettade e naftorade wasiyaji makko e wajuji makko ceerno wasiya makko foof ko dewal Allah tan machallah paamiɗen ni machallah eɗen jetta dendagal bandiraɓe kadi kuuɓal no bandiraɓe he gaari to caali ɗo hewama teppo machallah kono kadi bolga kadi hewama teppo bandiraɓe enen daari ene cabbi ha ceerno yalta toon to jama to wonde ceerno kibumar ceerno e dendagal nde seeto e dendagal dental ngal kala e kuuɓal ɗum noon so ceerno habri dental ngal ko foti habrude ko komin nani min jaɓɓi tan rewal hen kono kadi min walla ɗum noon jetti bandiraɓe kala o saaha wonɓe nde koye yaltude dogal nde ceerno ɗum faade bowal he ɗonne kadi ƴeewen kewede yimɓe ɗumen kewede yimɓe ni ɗi kadi jama moƴƴi cabbi ɓenen nder kono ceerno ɓenen bowol to gam sabbade ceerno ha tina message muɗum e julɓe e tina message muɗum e dental ngal inchallah jama mawko kam nas asmano juniwi min bandiraɓe mbawa wadde abonné chaîne YouTube Wonangue TV Sénégal mbaɗen abonné kadi j'aime mbaɗen partagé e bandiramen woɗɗuɓe mbawa kadi naftorade ɗum ha nertini no mbiɗen ni eɗen o teddugo Madina Gounass e ñalawma aljuma 1 lewru juillet caggal nde juma o juula ceerno habri dental ngal foof yo hot ɗum ɗon ɗo galle ɗo wonko yiiɗa yewtede wonko yiiɗa yewtidede e gonka ka e ko dentuɗen ko kala e kuuɓal nen bandiraɓe kala kadi to bowol to nder ɗo fof machallah arama keewal kono kadi e peewal jetti kadi kuuɓal wonɓe nder leydi ha caggal leydi wonɓe France Côte d'Ivoire wonɓe Sénégal wonɓe Mauritanie wonɓe Espagne nokkuji kala ene jeeɓa yaw men mo Wonangue TV mbaɗe abonné machallah mbaɗon partagé ɗo kadi eɗen natta nder galle ceerno kadi gam yiide kadi jonde nde machallah joɗama no moƴƴi kono kadi bandiraɓe kala ene taari e nokku ɗo ceerno heewi joɗade ɗum machallah ko ndi ko sifori way ɗo ko nder galle ceerno he jeeya jolle de inchallah ƴetto kadi rewidade ceerno kadi ɗum jama tan yalta fof so Allah jaaɓi min kadi rewidade ɗum inchallah no tigui no mbiɗen ni gonɗen ɗo koye wuuro teddugo Madina Gounass ɗo e nder galle ceerno habri waɗete aljuma so juma o juulama bandiraɓe kala fof ɗo caali ɗo gam hettade nodduɓe noddi batu wonko yiiɗi remtude e woni kadi noddude julɓe wonko yiiɗi yewtidde e mabɓe e waslude miijoji ɗum noon en jetti Sénégal bandiraɓe kala min jokken e rewidade chaîne men YouTube Wonangue TV Sénégal so Allah jaaɓi ala ko humpoto e gueɗe ɗe wona to diine to wona to gonka ga wona to yamirore nde ɗum noon machallah en jiyatma noon machallah en ji jamal ka en ji soro o en ji leɗɗe ɗe inchallah en ji forage o inchallah ɗum noon min dewini so Allah jaaɓi ha ceerno yalta jama ka gam nattude galle muɗum wawen firte bandiraɓe julɓe han hannde ni no oɗo saaha ko fate salatul fatiha ɗum woni ko yamira fate salatul fatiha jaaɓen duwaw inchallah jaaɓen duwaw wiyete jama mawko ko Madina Gounass amin amin ya rabbal alamin
amin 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 ya rabbal alamin non ko mi cikkinno ko duwaw joni ɓe momin kana